bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam bandiraɓe yeɓoɓe en e sengo men YouTube mi salmini moni kala ɗo woni kala eɗo woniri kala eɓe wondi kala mi salmini ɗum to salminte welto weytoɗo ko addi fof ko wiide on mbaɗe partagé vidéo o mbaɗon like mbaɗon abonné e nder chaîne mon DJ Dou Titonde TV. hande noon garɗen yewtude ko série goto biyeteɗo jeewo ene dogo toon te Pindi TV. Série o noon woni scénariste o ko gorko pullaɗo lamɗam ha safi taw mankani hay batte, jiɗɗo pulawgu, pamɗo ɓoyde leggal e ndiyam wattara ɗum noro woni Yaraso noon so tawi haalama hakkillaji fof paye e peul nandite. wallahi o notitima inde makko ko nandite tigi nde tawno jooɗade miijade miccade pecce jamma ɓulnade windude mbaɗa ɗum tigi rigui réalisé rendo ngo kala welto ha so gasi yimɓeɓe ne namdo moni kala ne wiya ko mane min ko namdi kam mane deuxiéme saison o arata ene wayno leydi kadi Yero kala élément makko o jangini ɗum kono wiya professionnalisme. Eɗo bange communication professionnalisme aussi eɗo bange célébrité e tawno aussi heewiɗo neɗɗo wonata célèbre yimɓeɓe kala ne kala haala mum o nanta inde makko o wonta neɗɗo goɗɗo o sikka wonde so tawi asamano ne tello so dubbi en feɗendu makko ko rutoro. Hande kala gonɗo artiste yo yettu Allah yetta public o woni yewoɓe ɗum ɓe nde tawno hande kala daraja mo neɗɗo o heeɓi yo yettu Allah ene tigi o yetta nelaɗo muɗum o yetta ɓen ɓe gandanɗa hoore ma woni waɗoɓe mo suivre. kono noon heewiɗo neɗɗo nantata inde mum bewa so yimɓe bindima message a jabotako, so yimɓe mbaɗima vocal a jabotako e nder on tuma, so yimɓe noddima téléphone a ƴettata. non neɗɗo kala ko mbawɗa dañde ka yimɓe, sa dañi ka yimɓe, sa wasi ka yimɓe, ƴewata ko nde jibinaɗa nde ne garɗa nde koye juuɗe yimɓe garɗa, saɗa hoota e joome e nder oɗon tuma koye juuɗe yimɓe aussi battodirtoɗa. ɗum ɗon kadi artiste fof ene foti wattude hakkille mum. Kadi artiste ko kañum waɗata hoore mum valoriser e jogo valeur. hande noon wonko Allah rokki en e tawno Allah rokki en yimɓe ɓe gandanɗa hoorema hande dariɓe ene kirana leñol ngol. ɗum ne kadi ɓen ko foɓɓe wallede nde tawno wonmo ne lada wombuma on so darima no warti. ɗum noon mboɗo waɗa félicité troupe jeewo fof ne fotiri, mboɗo waɗa ɓe aussi encouragé woni debbo hen gorko hen suka hen mawɗo hen ne tawno mo inni Yaraso ene wayno inni troupe jeewo fof, inni pulagu fof ne tawno Yero kañum ɓendi ɗum tiiɗi ɗum ko pulagu ne tawno hande omo nani ɗemgal gongal ko jiida e fulfulde nde omo wawno yaade o jokka no fuɗɗiri ni, kono ala o andu wonde so tawi neɗɗo jaggani ngal mum ngal ko tenkowo te tenkowo so haalanama hoore mum mettintu. ɗum noon o wi wonde o ari pour wadde relever les défis ngam ko waɗate e nder leƴƴi goɗɗi ko ene wawa waɗede e nder leñol fulɓe. wadde noon ne woni gonga e makko, Allah ari tawtimo hen o suɓima sukaɓe ɓe ganduɗa hoorema kañumne koye makko panno ngari gaddi hen tusmumen ha hunde nde wawi wonde nde wawi nannede e nder chaîne e nder on tuma ene daña plus de 500 000 vues walla ene daña plus de 600 000 vues walla ene daña plus de 300 000 vues. ɗum noon wadde ko yettere Allah e nelaɗo muɗum. kono enen fulɓe keewal ngal Allah hebbiniri en ngal machallah yo Allah yow ɓenda tigi rigui yo Allah yow ɓeyda eɗen mbawi dañde ko ɓuuri 1 million vues walla 2 millions vues walla 3 millions vues. ɗum noon mboɗo sikki ceerno o haɓirake taw gadduɗo haare mayani. min ko ñagotomi rendo fulɓe ko deuxiéme saison oɗo garawo en ji amélioration baɗaɗo hen ko wayno Elage Baba Malen tigi rigui nani hen, ko wayno Ousmane Gange en eɗen gandi nani hen, Amadou Tijane en, Abda en kamɓe foof eɓeni hen machallah. e woɗɓe en yiɗa limtude eɗen juuma. so tawi fuɗɗima juude inchallah samedi prochain mo on ji hen ko gandanɗa hoorema oɗon gandi ɗum ɗo ko liggey liggaɗo defa ha ɓendi tigi rigui ene rottana ɗum rendo ngo. ɗum noon tinnoɗe minen hankadi mi natti yiide hen
500 000 vues min jiɗi yide ko 1 million de vues rendo fulɓe ne wawi ɗum noon ɗum wawirta heɓede ko hono ni hen kala mon keɓɗo vidéo ji ɗi yo wat ɗum partager e nder statut mum kala mon keɓɗo lien o yo wat ɗum partager e nder statut mum kala mon keɓɗo lien o yo wat ɗum partager amiji mum kala mon keɓɗo lien o yo wat ɗum partager e nder groupe aji he kadi aussi an nata e nder chaîne he mbaɗa abonné e nder oɗon tuma mbaɗa like ɗacca hen commentaire ma parce que ça joue like o e abonné o e commentaire o fof ça joue quoi parce que ɗum tan wawata hande nafde en kadi ko ɗum tagata hande série men biyeteɗe série jeewo o continue ne tawno o haɗani tan e deuxiéme saison il faut yimɓe paama ɗum ɗon pour o wawa continue noon haadi rendo fulɓe en ngala des sponsors ɗi gandanɗa hoorema hande bawoji yiide sukaɓe ene eto mballita ɗumen e nder oɗon fannu beele rendo ngo ene wawa naftorade walla ɓen sukaɓe e koyemumen ne mbawa yitade koyemumen e ko mbaɗata ko e nder oɗon tuma alay sago mbawaten ha joni jaggude koto potodirɗon ɗo walla ko jiiɗen ko woni wadde abonné nde e wadde like nde e kadi aussi wadde suivre série